مرندك تاغو كرسي كما جن أرسفوف. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ونصلي ونسلم على خير خلق الله محمد ابن عبد الله وعلى آله الطاهرين وأصحابه الغر الميامين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. bandiraɓe julɓe, en jetti allah hana feewi jettormbo alaɗo haaɗi. en juuli e oɗo annabi jottinɗo nulal addi potal. en juuli e koreji makko kanko annabi e wondiɓe makko, ko noon kadi en mbaɗi juulungo e du'a o e dendagal ñemtinɓe moƴƴini. bandiraɓe julɓe, ko softene mawde kadi artude waddude mon yewtere innirande jooɓari julɗo. jooɓari julɗo kadi addi sifa keso e toɓɓere hesere e oɗo ñalawma. hande gartaten ko e celɗi nayyi walla jokli nayyi ɗi ganduɗa goto fof no foti ɗi rentade ha tegui noon mbiyo hoore mum ko julɗo. toɓɓere men hande wiyete ko arkanul kufri, jokli keeferu wal iyasu billah. jokli sa wela mbiya ɗum potoji, sa wela mbiya ɗum celɗe, sa wela mbiya ɗum ƴangɗe, dondiɗe keeferu woni yeddude Allah. ɗin ɗon celɗi noon ko ɗi nayyi, ina haasi hay enen sen mbaɗi calli heewi wadde ko celɗi nayyi. kono calli biteɗi keeferu ɗi, celɗi nayyi dondiɗi ɗum ɗi ko ɗin jiɗɗen haalde hande. bandiraɓe, hen salndu woturu wiyete ko mawnu kinare woni alkibar. salndu wondu ndu wiyete ko alhasadu woni haasidagal. salndu wondu ndu wiyete ko alghadabu woni tikkere e gañgu. salndu nayoɓiru ndu wiyete ko ashahwatu woni ndereru e yidde welama fittandu. ɗiɗo jokli nayyi dondi calli mbiteki keeferu woni yeddude Allah. nde wonno noon bandiraɓe, mawno kinare, salno wiide no mawno kinare ndu ko ndun haɗata neɗɗo o ɗoftade. neɗɗo so mawno kinima, so wiyama yo ɗofta Allah, mawno kinoto. e nder alquran Allah ne wiye toon ina e yimɓe wa iza qila lahu ittaqillah, so wiyama hul Allah akhadathu l-izza, mawno kirane nanga ɗum o ƴuufo o wasa teftade ko haalna ko, saabu mawno kinare. so tawi noon ko haasidagal, ndun ɗon jokdu haɗata neɗɗo o jaɓde laaɓa reedu ndu laaɓante reedu. so nawi neɗɗo ko haasid, haysa laaɓani ɗum reedu jaɓata. te kadi saloto hay laaɓande yimɓe reedu sababu nde haasidagal makko. hay so andi ko moƴƴi o tottata hay goto, nde wonno haasidagal ina makko. o waɗata ko wiyete partage ko, o feccita yimɓe ko jogui koye humpito e expérience e dañal e foof. wadde ko rafi haasidagal ngal wontani ɗum ƴangal keeferu. ƴangal gongal ngal bandiraɓe wiyete ko alghadabu, tikkere e gañgu. tikkere e gañgu kadi so wone neɗɗo o yamna'uhul adal, haɗat ɗum ko wonde neɗɗo pewɗo nunɗuɗo. so tawi neɗɗo e kala saaha ko tikkowo, ko gañɗo, hunde fof ina laawo ko ala hoore ala laaci, sababune tan yadani hen, sababune tan yiɗa ɗum, fawani ɗum e laawol, on ɗon nunɗal o joguitta ko nunɗal, wadde ndun ɗon salno moƴƴani. salno heddun ndu ko shahwa woni tuuya e welamma e ndereru. ɗum ɗo so wone neɗɗo tamna'uhu tafarruqu lil ibada, haɗat ɗum huccande dewal Allah. ayi faraq o yamba kalna ɗen naane, heɓade jot mo ndewirɗa Allah. so tawi neɗɗo o ko derero, dañata oɗo jot no rewiri Allah. so dañi jot ko ñamde yarde e ɗanade, walla mbiya harde harde, ko ɗum jokkata e fijirloji e kelle kuljinali.
so tawi ɗum ɗon noon woni haaju neɗɗo mboɗo sikki o heɓata hoore makko o heɓata ko no rewiri Allah. Joni noon bandiraɓe, so neɗɗo o yiɗi libde ɗiɗo celɗi arte e peewal, o idorto ko libde salndu mawna kinare. so liɓi salndu mawna kinare sahala lahu l inqiyad e ngan saaha ɗoftade ma weeɓanmo. so wiyambo ar, oɗon gandi hay annabaɓe nulaɓe ɓurno ɗumen wawa yeddude foof ko yimɓe mawna kineɓe. ɓe mbi an ka miskin tan, ɓe mbi an minen ɓurma, ɓe mbi an ɗo gonnoɗa aɗa ayna, ɓe mbi mawna kineɓe calo. so neɗɗo heeli salnu mawna kinare noon, so noddama e peewal, Allah longina ɗum hakkille jaɓowo o jaɓa. so tawi kadi o heeli o liɓi o mabbani salndu haasidagal ngal, sahala alayhi qabulu nushi wa baslihi, ma newanoma ngan saaha jaɓde laaɓanede reedu e kadi tottude tagore nde laaɓande ɓe reedu. so tawi neɗɗo natti wonde haasid, so laaɓanama reedu ma jaɓ. so tawi wonko jogui kadi ko ina laaɓan yimɓe deedi, ma tottu ɗumen. wa isan hadam, so yirbini kadi kanko jeyaɗo Allah o ruknul ghadab, salndu tikkere e gañgu, sahala alayhi l adlu wa tawadu, ma newanomo nunɗal e peewal e yankinare. so tawi neɗɗo hankadi serte tikkere e gañgu, peewal ngal ma ar, yankinare nde ara. so liɓi kadi salndu tuuya e ndereru e yidde aduna, sahala alayhi sabr, ma newanomo muñal, wal afaf e nefde, wal ibadata e dewal Allah. so neɗɗo usti ndereru, ma muñ, ma nefde woni ma rento ko fewani, ƴeewa tan koko feewi, haala tan koko feewi, heɗoto tan koko feewi, yahata tan koko feewi. e dewal Allah kadi newanomo e ngan saaha. bandiraɓe, goƴoji ɗiɗo jokli kaalaɗi noon woni mawna kinare e haasidagal, woni gañgu e ndereru. ɗum ɗo fof noon ittata ɗum tan ko hunde sattude, wona hunde weɓde. ko ittata ɗum ko weeɓani. neɗɗo jarrabirama ɗum, ma sippire ha no feewi nde ɗum wawa iwde. so ɗum tabiti e neɗɗo, ko teddedi mawdi, namni ko haare fittandu. nde wonno neɗɗo wawa foccade e gollal makko, fittanu makko kadi wawa laabde tawa ɗeɗo gueɗe ina e mum. so neɗɗo jogotima mawno kinare e gañgu, so neɗɗo jogotima haasidagal e ndereru, on ɗon ko neɗɗo ñawɗo ha no fewi wonata. fittanu makko laaɓata, golle makko poccata ko cellata. bandiraɓe, wala tasku nafsa, so neɗɗo mawno kinema fittanu mum laaɓata. fittanu laaɓata ma qiyami hadihi l arkan, si ɗiɗo jokli walla ɗiɗo celɗi goni e neɗɗo, golle mum poccatako. ganden noon ɗeɗo caɗele woni ɗiɗo jokli nayyi foof addata ɗum ko majjude neɗɗo o jomiraɗo e majjude mbo hoore makko. so neɗɗo o anda jomiraɗo, anda kadi hol kanko, anda holko addi ɗum e dow lara lesdi, ina wawi dañde ɗeɗo caɗele soko dañde ɗiɗo calɗi nayyi. falqala'u minhum, sertude ɗiɗo jokli nayyi dañirte ko bi ma'rifatillah, ko andude jomiraɗo, wa tawhidihi, e telɗinde Allah mbaɗamo ko goto, wa rida bihi, e dañde weluye Allah, beleɗa Allah, wal inabatu ilayhi, e ruttade e jomiraɗo, woni tuubde e kala saaha. so neɗɗo yiɗi sertude mawmaw, serta e haasidagal. so neɗɗo yiɗi sertude e ndereru, serta e gañgu e tikkere. a ettoto telɗinde Allah,
ganda hol Allah beleɗa Allah duttuɗa e makko e ngan saaha Allah no wama wallude ceerta e ɗi e rafiji nayyi nde wonno fasihatul ilmi sellinde kadi gandal tuddawi shahawat ina safra welammaji ɗi e tuuyaji ɗi solno witendo shahawa woni welamma fittande e bewre so neɗɗo jangi ha faami hutori gandal ngal ina walla hen joni noon alghadabu tikkere nde e gañgu wayi neɗɗo o waye jomum kono ñanga waye neɗɗo o ni koko songata neɗɗo o no gañi ɗo mislu sabo ayna mbarodi taktakiri waye ko waɗi fittandu ko noon gañgu e tikkere wayi e jomum bonnanata ɗum ha bona so tawi ko shahawa noon tuuya o waye neɗɗo ko mislu nar waye neɗɗo kono safara sumat neɗɗo o no safara sumirata ko sumata ko foti ko huɗo walla ko tekkere walla ko wawi wonde foof tuuya ɓurtuɗo e nderore ɓurtu ko noon bonnirata neɗɗo o wal kibar mawne kinare nde munazaatul mulki bil malik mawno kinare nde nandidinte ko fooɗodirde laamɗo laamu mum mawno kinare ko Allah goto jeeyi ɗum Allah wi hoore mum ko walahul kibriya ko Allah tan jeeyi mawmaw so aade ari noon wi ne mawnikino way kono nani fooɗodira e Allah laamu Allah ni te Allah noon wi kala fooɗodirɗo e am laamam ngu mi werlama e jeengue hasidagal noon nandudinte ko añde e salade ɓurɗomo salade ko Allah waɗi salade ko Allah hoddiri salade ko Allah ñaawi on woni hasid mbadda e Allah garmi ngara Allah wi mi waɗanat oɗo ngara calaɗa Allah wi mi waɗirat ni ngara mbiya a wondani hen ɗum ɗon ko waddude Allah garmi ngara ha joni kadi ko bonanne mawde bandiraɓe eyyi ɗum noon bandiraɓe e nder natɗo kadi toɓɓere hannde nde ma en gartoyi e jewte paaɗe kadi jokkude ɗeɗo jewte nde wonno dame ɗe ne keddi kono eɗen jorti ko keɓɗen haalde ko nafoore mawde ne yiite hen nde wonno kadi ittuɗen ɗum koye bundi dine islam ittuɗen ɗum koye ƴiye tiɗɗe ittuɗen ɗum kadi koye hadisaji celluɗi saabu ƴiyal ɓurani Allah wi e nulaɗo Allah wi ɗum noon ko tinnare mawde mbaɗɗen hen belma en mbaw wadde ɗum jooɓari men mbaɗen ɗum kadi jooɓari kala julɗo dewowo Allah jokkowo en ɗam bawɗo dañde fartangue rewidade ɗum noon on beltanama ha no fewi on calminama on juurama wassalamu aleykum wa rahmatullah